Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinel TV émission mon foyrenalankoɓe avec Marta Linda chaque mercredi 16h à 17h ɗo to Pinel TV hande invité men ko debbo pullo mo ganduɗa debbo pullo jontaɗo ha nalanke men artiste men international ha debbo mo France debbo mo Sénégal debbo mo Mauritanie e debbo mo Mali ko international tan joni noon Ramata Ba bisimilla ma e émission men foyrenalankoɓe nde calminta bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe haaliyankoɓe windiyankoɓe kala oɗo saare kuccitema ina calminma surtout France naɓe ɓe keɗima ha nde calminta bandiraɓe assalamu aleykum mon bandiraɓe sehilaɓe fulɓe kala ɗo mbawɗon wonde gonirɗon no jaam Allah kisal duume moɗon ko Ramata Ba artiste moɗon jooɗiɗo dowle men to France jeeyaɗo nokku men no Mauritanie ni wiye Garli Rewo ariɗo e jille Mali kadi yirlade e bandiraɓe fulɓe ɓe noon mi salminima Marta jarama salmitama kono jilluma onon bonani wallahi bonani jillo bonani jillo weli kay machallah Mali kay bisimilla ma e nder leydi men Mali murtannaɓe kala calminama kala to ɓe mbawi wonde wonirde ɓe calminama ɓe jurama ɓe jettama ɓe manama enen fof ken gotum e haade men nadde e namde men aɗa wawi ha yimande men seeɗa tan ciftinora yimɓeɓe a yiiɗi aɗa andi hewɓe ne mbawi darde mbiya holi oɗo ha so jumol ma ngol ganduɗa a andama hen no fewi saɗa wawi siftinorde yimɓeɓe tan dande seeɗa tan gestanamin hen debbo e debbo kan woni sirlu gurdam debbo e debbo kan woni sirlu gondal so wonano debbo ɓesgu heɓetake hande ndeysan muso nowlice ni bilela musola kawla ile Allah tito ndeysan machallah ten aɗa yima kadi e Bamba ka hey min de ndeka mi famano oɗo Martalinda kam baba français to fuɗɗuɗo ɗo français de so wi ɗo français Martalinda ko français yalla baylo haalata ok machallah Ramata Ba bisimilla ma ɗo e émission men he ko adi foof miɗen namnoma taw a wi Ramata Ba ko debbo Mauritanie Ramata Ba est ce que Ramata Ba tawi nalankagal e nder galle walla nalankagal a yit tan gonɗa ɗum nalankagal mi tawani ɗum e jinnaɓam mi artan mataw jinmi ɗum gila hoɗo famɗi mbiɗa yiiɗi nalankagal mataw mi rewi mi wone pelle tabitago pulago ɓooyi hen min joguino ko groupe min jaaha min mbaɗa ñalawma pine e leyɗe enfin e guure français he min jaaha partout min mbaɗa cosaan jima jimdi pular kadi min jangganno kadi pular seeɗa kadi mi woɗɗoyani hen noon mataw ko pellelagal tan kono alhamdulillah komi yejjitani ko gonmi ko miɗa welti hen no fewi par ce que mi hocci hen ko heewi e ɗum noon kadi ko yettere Allah mais Ramata Ba wonko mi famani Ramata Ba jibnan France ha Ramata Ba andi cosano andi hoore mum momaki keesal faytani hoore mum aran ɗon weyi pourquoi parce que holko addi ɗum matadi yenno jinnaɓe nder pulagu he walla ko adi foof neɗɗo koko woni ko woti yejjid ɗum ɓe mbi leggal ɓoyde ndiyam addanta ɗum wonde nooro eyyi minen jinnaɓe min kaldata min koye pular laaɓɗo ceer donc alay saago neɗɗo ko woni ko woto fayto ɗum wondema e leydi gondi addantama wonde tubak par ce que tubakoɓe kañumen goppani cosaan muɗumen enenne kadi aussi sen dañi woto jejji tan cosaan meɗen par ce que ɗum c'est important e ko ɗum kadi ene walla no fewi eyyi donc min ko ɗum tagui toujours mbiɗa yiiɗi ko fate cosaan ndeysan e machallah ko ɗum tan no mbiruɗa ni ɓoyde leggal ɓoyde ɗum e nder ndiyam wattata ɗum norwa ko neɗɗo ko ma ganda hoore mum parnorɗa hoore ma ñaaƴiɗa hoore ma donc so ɗum dari ɗon Ramata Ba mandi puɗɗuɗa ar mandi puɗɗuɗa nadde mbiɗa min mbiɗe wona nalanke halpulare hono puɗɗuɗa ɗum eyyi kono mbirumami ni tan Marta pelle pulaɓe mi ɓooyi hen ha Allah waɗi groupe o kisa fusi min mi heddima hen tan min goto pour ƴewde
ɓamtude orchestre nden ko katanteléñol Ibrahima Kane ne wonde Yaya Dia ɓen jinno formunandemi groupe en jogui mawnam on ɓe ƴettinoma ekkidde ɗum guitare woɗɓe pour ha ɓe daña musique groupe musicien ji beele mboɗo wawa continde kono aɗa andi goto wawa yaade eyyi ɓenne kañumen gonano softuɓe ko ɗum tagui kañumnenne aussi jalte groupe min nenne aussi hankkadi kono kala ɗo ɓe mbawi wadde ñalawma piine so Mantala Joli so Wuro Wongo so hayso koye Malinaɓe ɓe noddat kam mi ara mi waɗa participation am nden kam mi alano jimɗi ɓurmi noon Ousmane Hammadi ko neɗɗo mo jinmi komi fansu muɗum donc kala ɗo darimi e dingral ko jimɗi Ousmane Hammadi jimmanmi saabi seeɗa jimɗi acca weele noon woori ha yimɓe ne mbiyami pourquoi a continta jimɗi mbaɗa groupe mbimi groupe a formata an tan groupe koma yimɓe gonda e ma kadi ko heewi hen kadi ko jomumen jahata ene bonnita ne mbiya tabitago pulago ko porfidde amin tan haydara min keɓata hen komin mbarto hen par ce que soɓe mbaɗi ñalawma pinen min darato hen min mbaɗa répétition min mbaɗa foof donc ala ko heɓete hen arandi woni hen jinnaɓe kañumen ko koye nani ɗum kono min kam machallah jinnaɓam toujours mbi aɗa yiiɗi ko jiɗɗa ko aɗa yiiɗi wadde ɗum waɗ ɗum minen min kattama wadde ɗum ɗum nden amin joguinomen hay association o wuuro amin e tubakoɓe baba men wadduno mon hayso ɓen chaque année mbaɗino kirɗeli komin mbaɗat animé joni noon ni woni kadi ha on association kadi rewa kadi ha association kadi boni kadi kono min toujours mi woppani toujours aɓe guittanimi gueɗal kamɓe fulɓe ɓe kala noɓe mbaɗi ñalawma pene yomi ar mi daro ɗon hayso ko dande ni tan mi toƴƴana ɓe ne welaɓe ndeysaan donc voilà min ko ɗum e fof ni bon a wi aɗa ko jimɗi accawele kañum e Hammadi Ousmane Hammadi kanko Ousmane Hammadi aɗa wawi jimande men jimru makko hay soko gotel tan ha ciftinare yimɓeɓe France naɓe daara yimɓe gonga tigui ko ɗum ɗo yimananno amin ha oyleyo e duniya smo e duniya sumaleyo Allah yo no wale ko wali oyleyo sumala kaydi mejoro sare biramani labotude lawol tanta jeegada gayna ndeysaan tulde wonti lodone gure sange wonti manama jeeri e Allah jomam Mauritanie ɓiɓɓe fuutankoɓe danniɓe yo Allah wajjanje fuutankoɓe oyleyo oy duniya e duniya so e duniya machallah yewtande mi ɗeɓi woyde seeɗa machallah ha on jiya ɗiɗo jimɗi ha ɗiɗo jimɗi so toƴƴama ɗo ha fuutankoɓe dillande machallah Ramata Ba hade men yaade ha yesso e namde men he eɗen calmina ɗo kadi bandiraɓe musidɓe tedduɓe waɗamno men microbe men ha e mbawta yejjiddemo so woni kadi microbe toon to Kalabankura AC amin mami waɗɗo numéro de téléphone o mbatton yaade to kadi microbe kadi e mbawta yejjidde kadi bandiraɗo debbo tedduɗo o ittuɗo hoore mum oɗo sa addi ɗo Ramata Ba e télé Pinal TV pour wadde émission soko on woni Aissata Sidibé kankone ko debbo pullo dadaniɗo hoore mum daraniɗo leñol aɗa andi sa yiiɗi hoore ma farnorima hoore ma foof ko ɗon arata gacce ngala e ma Seydi Sidibé a yiide sa nani aɗa wiya kare andu hoore ma taw ganda to immiɗa ko ɗum mbiyami toujours mino guila 2015 ɓammi yiddemo e Facebook mais min meeɗa yondirde
mbiɗa yiya golle makko baɗɗe fayida machallah omo ñaaƴira leñol ngol neɗɗo première personne mo jammi ene waɗa ñantule pulago ene ñaaƴana hoore mum ne dogane samane ƴimmo ko koye makko jiimi ɗo e nder leydi Mali mi wawata yiide banggue goɗɗo ɗo e nder leydi Mali kanko gaddi mi yiidi ɗum eɗen calminamo eɗen juuramo kala to wawi wonde wonirde kanko e ɓesgu makko kala ɓe calminama eɗen continue kadi e goɗɗum Ramata Ba holi musique ma tan mo gaddiɗa ha musique ma mo gaddiɗa tintude hoore ma no feewi eywa musique mo gaddimi tintinde hoore ko jimol Haruna Sangare pentannomomi morceau Haruna Sangare Haruna Sangare goto min jiidiri France teddinimi noon o jaɓɓi kam jaɓɓugal mi weltima hen joni noon mbimi min kam gila mo jimomi kam gila e téléji mo waɗa émission africable jewte ko fate l'islam o weeli kam tan machallah joni noon e mbimomi min de komi fansama o wi kam o hokkimi numéro makko noon o wima mi ar France tel somi arima mi nodde mbimom inchallah nden woni noon o ari France après min jiidir toon mbimi jimol ma yaltande ko sabi Allah e nelaɗo mum wona haydara ko yidde sabi Allah e nelaɗo mum donc ko Allah waɗi ni woni après pentumi jimol ngol Fuseyni Fakoli Ndumbiya kañumne ko malnajo gandaɗo kadi jimowo machallah kadi bawɗo yimde on kañumne jooɗi to Paris to la France on kañum wi kam mi anda ko paɗɗa pour wadde enregistré studio mbimi mi suwa wadde meeɗa wadde enregistré studio mais mi sikkani so tawi ko mbeɗe waɗi prête pour yaade studio o wi kam non o wi min ko kolluɗa ham o wi min pouram min j'ai confiance aɗa wawi wadde studio ni woni kamɓe koye mabɓe ɓe mbaɗi déplacé ɓe gari ha to Orléans wura min to min mbaɗi ɗum ñalawma goto ça c'est bien passé hay min ni mi sikkano mami wawa wadde ɗum ɗo ni hay kamɓe koye mabɓe mbi aɗa wona e studio ponno 1 mois woni hen artiste ɓe taw en donki gaynude jimol kono an e heure uji 4 foof gaynuɗa machallah taw foof waɗama arrangé mixé foof voix posame dokki Allah donc mbimi mataw ɗum koko gonnomi e adana ko tan hankkadi mi waɗi inspiré e musique peut être ko ɗum ɗon ono bon ko noon tan machallah weɓani comme même eyyi après noon mbanmi ngol jimol noon jaltinmi ɗum clip o yalti e après ndewnumi hen morceau debbo morceau Thione Seck yalla ɓuɓanmo amin et ainsi suite goɗɗi kadi ndewi hen mais min de ko morceau Haruna Sankari o kon jiɗmi memana amin par ce que oɗo morceau no gollirani il faut que min nanamo Barode, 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 barodi. Haruna gongi yanke, Haruna njurum dero, ndeysaan machallah donc en calminiɗo kala to ɓi pullo wawi wonde wonurde émission men Fayrenaalankoɓe mais nde puɗɗiɗa musique o natɗa e art hol gartam keɓɗa e art so Allah kam nde mbanmi morceau mi heeɓi hen yiɗɓe mi heeɓi hen félicitation ngaji kewɗi ɗum ɗon kadi ko yettere Allah bon gartam bon wona comme no adanni en kawrani temps ganduɗa aɗa hawra production wanma produire ha gasa après kadi keɓa hen hunde kasaraji jeeye joni won noon YouTube aji ɗi jalti hankadi technologie o waɗi avancé kala ko mbaɗɗa e YouTube tat ko yimɓeɓe keñima mbaɗi téléchargé keɗima ɗum noon kadi wallata artiste donc du coup ko so wona ko nanƴa e concert aji en walla ko nandi hen bon ko yettere Allah ɓe mbi seeɗa ala ko barke woodi donc ko neɗɗo dañi fof ko ɗum ɓamata voilà ko ɗum noon amin hen toujours machallah kadi ko weltare min ko rêve am
ko ɗum ɗon kono ambition am ko wadde toujours pour jimol mais au début kam mi yiilaki hen kaalisen walla ko ɗum ɗo tan ko ni tan belamma tan parce que min kala ɗo ɗum mbeɗa yiiɗi yimde tan voilà ndeysan donc ka nalanke tan ko Allah waɗma tan ka nalanke jimrini welma tan voilà ok so ɗum diri ɗon aɗa andi nalankagal weeɓani so tawi e nder nalankagal ma addananima caɗele banggal to jinnaɓe est ce que addanima caɗele banggal dewgal wayno gorko ma yiiɗa hen tu vois enen halploreɓe ni saɗi seeɗa eyyi Marta mi weltima nde posɗa ham on ɗon question eyyi kono mbiruno mami ni tan min mi ɓooyi e wonde tabitago pulago ko jinnaɓe men ande waɗɓe tabitago pulago ɓe responsable ɓe ono Ibrahima Conganen gorko mo Dulmaje Dembe Funeɓe Sada Manganen kamɓe noon gari e ɓe kalani jinnaɓe ɓe mbi jinnaɓe est ce que sukaɓe ene mbawi wonde e tabitago pulago baba mi wi kala jiɗɗo e mabɓe wonde hen ala probléme aɓe mbawi wonde hen kono ko min tan miñam goto e mownam kono ɓen kañumen juutani hen won noon wona ɗum ɗo mumen wona domaine muɗumen e kañumen kam jalti hen eywa nde no mbirumami ni de groupe o fusi noon mi jottima ko juuti so wona ni tan e invitation walla so nalankoɓe gari ɗon wayno Demba Ndiaye Dillani en Gobi Thiamen Mamadou Demen kala nde ɓe gari wurami ɓe mbiyata ko il faut que min mi ara mi tawtore hay gamri mboɗo waɗanno ɗum donc di ko aɗa amanno quoi voilà amanno lewmi komi lewoto tan la ilaha illallah mboɗo waɗa ɓeɓe ko caméraji ɗi gandi mbeɗa ɗi toppiri sona ɗum o lewotono ɗo joni voilà donc di ko yaari noon ha ɓuuɓino kam seeɗa e Allah walli noon joom gallam o wi kam an aɗa yiiɗi ko mbatta ko ten aɗa jokkodire ko wayno baba ni en woɗɓe nalankoɓe malinaɓe et pourquoi a yata mbadda e mabɓe morceauji comment meeɗa nadde studio ɓe kolluma no studio waɗirte mbimi non mbimi jimol wona noon tan il faut jangge il faut kadi waɗe étudier wona noon tan jimol ne tiiɗi quoi han kadi no mboɗo wadde hen tan kuli seeɗa pour woto wadde réussir wasde wadde réussir e studio he omo wiyami a jolaka par ce que kala ka fuɗɗani a wawa andude mbimi wallahi ko gonga eyyi ni woni Allah walli noon omo puusami hen noon omo wiya won joom galle ma voilà joom galle kanko waɗi noon sababu ni ha mbattum wadde studio ni ndeysani kanko puusimi hen machallah o waɗimi hen soutenir no fewi machallah voilà o wi min ko jiɗɗa wadde ko wallahi saɗa yiiɗi wadde ɗum min mi hattama ndeysani mais kanko ko France na Paris la France gonnoɗon de ko ɗum waɗi noon ha ɓen mbaɗi civilisé Mamadou Sy Sawande gorko mo daara e koli ɗo guijilon ndeysani Foutanki minen Foutankoɓe on est tellement civilisé là ha ala Foutankoɓe ngala caɗele ɗo on banggue e ha joni e garta e namde men par ce que to ero jagguirde men junggo e Ramatoulaye ko puɗɗoɗa jimol e hande hono foti kilipaji jaltinɗa ɗo joni mi yaltini kilipaji nayoɓo on joni yalta e ɗeɗo balɗe single aji kewɗi mi wawa kontude ɗo joni par ce que goɗɗi kadi nana gara koye lawol woni donc ko surprise tan inchallah hay ɗum kadi aussi mon ji ɗum ɗo e balɗe inchallah kadi e kadi nalankoɓe mawɓe ganduɗon welɓe wadde présenté welɓe kadi e wiide kadi min mbadde muɗumen jimol jio machallah donc inchallahu rabbi mi haalta ko surprise wonoyta Allah on surprise kam watta caggal martalli ndaw ɗen gandi min kam komi escro min kay ko fuɗɗo tan mi yettina ha escro malinaɓe o la ilaha oɗo surprise de watta caggal am e bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum mbimi moon toujours martallinda addanta mon ɗo ko yimmiyankoɓe naaliyankoɓe haaliyankoɓe wodɓe ha machallah welɓe ñadirde e leñol ngol ande ko Ramata Ba jiɗɗon ha gongol joom gaddandanmi moon o e Ramata Ba aɗa andi mbiɗon guila réseaux sociaux ari YouTube yen ɗum ɗo yen e artiste heɓata hen ɗum ɗo no fewi mais est ce que Ramata Ba ne jogui compte YouTube walla Facebook to yimɓe mbatma binda inde ma tan coyano hen kilipaji jontaɗi ɗi ha
e mbo jogi compte YouTube kala tappuɗo Ramata Ba fof yiyat toon kasaraji mum fof Ramata Ba simple voilà Ramata Ba simple ba parce que aɗa andi artiste ɓe hewɓe nan toon ɓe mbi eɓe jiiya yimɓe ne gudditaniɓe compte YouTube mbaɗi hen jimɗi mabɓe taw wona kamɓe hay ñanden ɓe mbaɗino noon nalanke goɗɗo miiɗa haalde inde bon kanko kam keɗɗe gay o wi son tappi Ramata Ba tan inchallah a ɓeydan hen palila France wala parela France wiyete so jeehi e compte YouTube Ramata Ba ma on jitton kilipaji kes surprise ngaji garoji ɗi lewoɗen tene ko o yaltata e studio o lewanaki men seeɗa par ce que wi ko gamannoɗo goto to woni ɗo machallah Ramata Ba sen ndiri ɗon ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke waɗɓe guesa Pinel TV coñi hen émission mo ganduɗa biyeteɗo foyre nalankoɓe dito lumière d'artiste en français ɓe totti ɗum Marta Linda yo Marta Linda waɗa invité ɗo ɓiɓɓe fulɓe kala ɓi pullo gonɗo e nder leydi Mali pour ƴimmo e niɓɓere yito hoore mum e nder ar Mali holko mbiyata ɓen a mbiyatmi tan ko yoɓe tinno e kadi pulagu fof yo tinno e ngati kadi kamɓe nalankoɓe aussi yoɓe tinnodir ɓe jaggodira ɓe gona neɗɗo goto moni fof e chance muɗum goto fof ko Allah toɓɓe tinde muɗum ɗum a wawa falade ɗum jomumen laaɓodir ɓerɗe donc ɗum nawata en yeeso voilà par ce que sa wi aɗa fooɗono ko Allah rokkani ko toujours ko kewmi wiide ko wona e neɗɗo kaɓata ko Allah kaɓata ko kanko hokki destin goto fof e koko jogui ɗum ko sa welama a mettama toujours a dañat ɓurɗom a dañat kadi mo ɓurɗa donc toujours ko noon aduna ko noon kadi aduna o haydara wonani ɗo jiiɗen ɗo aduna koko gasi ha laaɓi mbasorim ɓiɓɓe fulɓe ɓe kadi yoɓe tinno ɓe daro kadi ɓe darno leñol ngol kadi ɓe mbasa bonodirde kadi ɓe dokkodira hakkillaji banggueyoji banggue pour yo leñol ngol yaaru yeeso voilà goppen eko gonɗen ko e wiide to hunde foof eɗen mbaɗa ɗum minimisé en goppata yahoɓe jaaha ndeysan ko ganduɗen tan ko joƴƴinde neɗɗo ko bawɗo wonde foof so nalanke yo so journaliste yo so animatrice yo so président yo ko wawi wonde foof il foof gartiren hakkillaji meɗen ganden ko nawata en yeeso tan ko wadde en fandu wotor min ko ɗum mbasiren ɓiɓɓe fulɓe ndeysan voilà inchallah rabbi e bandiraɓe musidɓe tedduɓe daroɓe Ayaw Pinel TV émission Marta Linda kala to mbawɗon wonde e wonirde hande ko Ramata Ba joguino ɗen ɗo Ramata Ba haade men kontidde ha joni namne ɗen gasar noon andi min komi escro e bama noon ñumana ayande men ngawlu jugu fo ya sora kuña fabi bulode Ramata Ba ɓe nebuluya hande ko kanko waɗata men ha hol gonɗo Ramata Ba so Ramata Ba ƴimmi hoto toɗɗi bon Ramata Ba haade men kontinde e namne men a haali nalankagal ma hokko tottuma ɗum cuusal mum ko tabital pulagu ha jettiɗa to gonɗa ɗo mais holi ha aɗa anda avant hier samedi ɓe joƴƴini niveau président jeune uji reɓe tabital pulagu ha holko joguiɗa ha joni yiyande tabital pulagu mo kalantaɓe seeɗa tabital pulagu min ko jiimi hen ko yo kontin yo wano ni cosan waɗe jangde yimɓe pular jangue e kadi kala ko foti waɗede ko e leñol meɗen eɗen mbawi hutorade kutorɗen beele cosaan o wasa hedde caggal ndeysan voilà on jiiɗe ɗum ɗo ko yimɓe men ɓe ganduɗan fonnoɓe wiide kañumen gonti tubakoɓe ñaƴirani leñol ngol haaju mabɓe ala hen et mange bien et dort bien ɓe mbaɗa vie mabɓe toon Paris la France ha ɓe mbawno wiide kamɓe haaji mabɓe foof ala ko heddi ko mais ko kamɓe goni e fottude cosaan o kamɓe goni e ñaƴirde cosaan o kamɓe goni e wadde sukaɓeɓe kadi encouragé yo garta e leñol he pour leñol ngol ne wawi yiyede heddiɓe jirani e nder art kadi ko wona ɗum ko aɗa andi ɗo e nder leydi Mali bien vrai que aɗa Sénégal en Mauritanie kamɓe ɓen mbaɗi évolué banggal art nalankoɓe machallah hay soɓe dañani eɓe jiiya hen eɓe gande hen eɓe mbaɗe hen soutenir eɓe mbaɗane hen concert aji et tout nalankoɓe fuutankoɓe mais minen ɗo e nder leydi Mali min donki yo yaah komin puɗɗi e hande min mbawi wadde réalisé ko concert goto concert Alisco 1
concert Alice ko won o kadi ko ɓaleɓe ɓe ɓuri min ɓuri yiide hen e goɗɗo par ce que kanko mouvement makko ko banggal ɓaleɓe tout ñande concert nde min mbiyani pulagu yaltani min mbi pulagu yalti min jiyama mais wona no hanniri ni wona no min jiɗirno ni pulagu yalti par ce que ko waɗi toon présenté foof ko ɓaleɓe donc hol conseil mo tottata kamɓe ɓiɓɓe fulɓe fotɓe wallude nalankoɓe pour ngabba kamɓe wonɓe sabunde nalankoɓe kamɓe woni dandorgal nalankoɓe hol conseil mo tottataɓe ha joni yoɓe mballu sukaɓe tokosɓe wonɓe yimde lesɓe pour ɓe jiiye no heddiɓe no wayno Ramata Ba en international advisor en Baba Baydi Male ne heewi dal holko mbiyata ɓen oɗo saaha joni kamɓe fof ɓe kuccitema eywa min ko kalmi ko jaafoɗa ko mbawmi wiide hen tan kono mbinomi nane ni tan ko toujours il faut e leñol meɗen ngol liggo waɗa ettude vraiment pour yo ngol ɓamto e artiste ɓe kadi ko noon ko adi fof ñawande nde il faut safre ñawande wonde meɗen ngol so safraka ala sellata kono yahat tan kene reɓa par ce que en ɓoyde ɗum gila jibini ɗen ko hen kawruɗen kono ɗum ɗo en laaɓodirani deedi pour organisation soirée ji walla ko nandi hen taw ko temedere waɗi organisé taw ko ɗiɗo tampata hen kañumen mbaɗata foof ha kañumen kerva tampa kaaɓa nonko yo yah goppa saabu pooɗodiral jomumen mbiya kaari fota ardade mi yiiɗa kaari ardomi so tawi kaari ardimamami mi watta donc jahane kaltodira ene bonna ha yaaja ha fof haytora taw ɗum ɗon fof jarani neɗɗo ko wawi wonde fof so suka so mawɗo so tawi o rokkama responsabilité o kanko dokkaɗo responsabilité o mawɗo o ene foti kañumne aussi rewde kanko suka o ɓayde ko suka o jogui gandal beele omo wawa kañum aussi ɓamtade o hokke conseil aji enen en jii ɗo hayre e président de républicaine partout goto foof ne jogui bara droit muɗum donc neɗɗo wawide ne jooɗo taw ala conseil aji ɗum c'est pas possible kono min mi jaɓata ɗum ɗum nawata en yeeso ma ɗum ɗacce il faut wooda ko jomumen jaaɓi ndeysan haalama haltama oɗon gandi kam watteɓe ɗo invité ɓe émission foyre nalankoɓe ɗo émission Marta Linda oɗon ganda e goto haaldani e goto o mais toujours ko même question toujours ko même répétition pulagu il est temps que nalankoɓe men pota e nalankoɓe heddiɓe sa nani joguiɗo mbiya pulagu sa nani cusɗo mbiya pulagu sa nani jambaro mbiya pulagu sa yi multimilliardaire uji ɓe ɓaleɓe ɓe ñaƴirta soɓe pini subaka ɓe mbiya jaati kam ko kaari hokki kam million hokki kam milliard ko pulagu pourquoi nalankoɓe pulagu ɓen mbaɗa traîné ha joni ha voilà vraiment il faut que laare quoi joni so wiyama ɓamte kaari ɓe calima ɓamtude ɓe joƴƴini ɓe kamɓe ɓe joƴƴinan jomum mbaɗ ɗum minimisé so woɗɓe kañumen ɓamtima ɓe mettina kadi ɓe mbiya woy sayo pourquoi a yalte pulagu a yeehe banggueji goɗɗi neɗɗo noon kala ɗo dañi jaam ko ɗon yahata de ala o ko pullo ala o ko bambara ala o ko tubak ala o ko capato par ce que enen kala ƴewta so tawi aɗa yiilo liggey a faltotako a wiyata ko par ce que ko pullo rokkimi koye pullo liggotomi koɗon keɓɗa liggey foof ko ɗon ƴettata a yiiɗi donc ko ɗum noon woni noon enen en paamani hunde foof en goppata yahoɓe jaaha ko minimisé tan mbawɗen wadde sen guittani ɗum sen guitta min toujours ko ɗum kalanmi ɗo mbawmi yaade foof ko ɗum kalanmi tant que ɗum iwane meɗen woto tampinen koye men so ɓerɗe ɗen jaɓani yahata ko noon tan ko ɗum mbimon toujours il faut que ɓerɗe ɗen jaɓa ko ɓerɗe ɗe cali sa ɗum hay goto ɓurani en inna hay goto ɓurani en abba on paami pulagu koye enen koye men tan jogui ɗum il faut que nanggodiren il faut que jiɗɗodiren sa yiiɗi hoorema yiɗani bande yahata sa yiiɗi bandiraɗo jonan ɓoyata ɗon tan ko wadde traini ɓoytata andi leñol halpulareɓe mi haalama hunde wotere ɓaleɓe ko fulɓe ñaƴirta fulɓe goni dandorgal mabɓe mais enen koye men eɗen e niɓɓere ko enen goni lumiére mabɓe mais enen koye men eɗen e niɓɓere en jaɓani je comprends pas en jaɓani wadde évolué et pourtant eɗen jogui richesse
nde wadde évolué ndisa parce que pulago ene yooɗi machallah machallah ko ɓuri pulago a yiɗi mais kala mo namdoɗa sa wi noon tan ala ko mbawɗa hen hay sene mettuma ala ko mbawɗa hen kala mo namdoɗa sa wi ɗum e flade fa ala min nebbade flay woɓe nem musode flay walla a flaw ha il faut que fla hanti anda valeur hoore mum ha donc on calminama on juurama yewtere avec Ramata Ba machallah Ramata Ba yiman men seeɗa ha pulagu seeɗa pour yimɓeɓe émission gon ɓeyde waɗede lamɗam seeɗa andu hoorema on ko gonɗa andu hoorema gonɗinno Allah wanma woto yeɓe a wonam woto ko hawma aduna hakkillema woto heppu arsuko ma so wona ɗum ngu jeeya ussu ɗoylima ngamela nden toɗa yo coftal wonko ma ndeysan wara sabbo nafoore ma abbo nafoore ma ndeysan machallah Ramata Ba an cuuɗunɗa ɗiɗo duuɓi fof ha min somi tinino law min mi yana ha France mi addoyma machallah on jii leñol ngol ko ɗum mbiyumen nalankoɓe men ni toon ha keewi kadi aussi leñol ngol ñaaƴiranimi holno mbaɗanmi mbaɗa découragé ɓe goppa holko mbiyata ɓen min mbiyatmi kala ko neɗɗo wawi wadde aduna wona a ari a wi aɗa waɗa tan yo weɓnani non hunde fof ene woodi e ɗo fuɗɗorto ene muusi fuɗɗore nde ene muusi ala fof ko mbawɗa wadde ene weeɓi eyyi peut être won dañɓe on chance ene puɗɗori taw kañumen ko facilité kono kam ko min kam ko gandumi kam neɗɗo woto wat découragé jamais e ko waɗata toujours yo ƴeew wadde avancé wadde avancé rewa ha Allah tawta ɗum hen ndeysan ko min ko ɗum mbiyatmi kala ka waɗani essayé a wawata andude sene moƴƴo walla ne feewa sa waɗi essayé noon a yeehi ha andi ma wonde ñalawma nde Allah walluma hen ndeysan ko noon ala fof ko ari ne weeɓi de ala fof ko ari ne weeɓi fof ne saɗi donc sa waɗi hunde tan a mayni ɓanduma tan a wi min mi watta ɗum par ce que mbeɗa wiye ɗum mboɗo waɗe ɗum neɗɗo noon a tardat o ɓurata neɗɗo o jasata neɗɗo ko kalteɗo tan hay so wona nalankagal walla wona animation walla wona présidentiel poɗɗo haalede o haalata tan par ce que enen ko noon ciforiɗen ko noon Allah waɗi en ndeysan en mbawa falade ɗum donc ɗum tagui noon neɗɗo kala ko puɗɗuɗa jogo hen espoir mbaɗa avancé koynoɗa Allah e nelaɗo muɗum inchallah voilà c'est tout ok Ramatoulaye Ba la parisienne palira France international ko kanko joguinoɗen ɗon machallah nalanke ganduɗo hoore mum nalanke neɗɗo haadema e foɗnaɗo goɗɗum foɗano hoorema taw andu hoorema taw ñaaƴira hoorema taw nde puɗɗa hebde ko jiɗɗa ko donc waktu men o heedi seeɗa mbiɗa salmina bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe haaliyankoɓe yeeɓiyankoɓe kala to mbawi wonde e wonirde émission moon foyre nalankoɓe martalinda ko onon wonon ɗo ko nalankoɓe men gonanmi ɗo inchallahu rabbi kanal nalanke jettiɗɗo ma haal hen caɗele mum gandon holko nalankagal dogata e mun e nder leydi Mali enen fof eɗen gandi nalankoɓe men eɓe tampi enen fof eɗen gandi nalankoɓe men ɗo e nder leydi Mali eɓe tardi holko waɗi ɗum sa nani joguiɗo ko kamɓe sa nani bawɗo e cuusɗo e joɗɗo e foof ko pulago mbiyata kono ko pulago yooɗi min ko ɗum mbimi so Allah waɗano kam pulla Allah andi ɗo ko jogornomi wonde machallah Allah waɗi kam pullo mbiɗa ñaaƴira ɗum kadi mbiɗa jogui nalankoɓe kadi ko jiɗmi wadde e fandare ko nalankoɓe anduɓe hoore mum ñaaƴanɓe koye mumen ko nande Baba Baydi Malen ha jippo machallah nalankoɓe fof no korsini martalinda aussi ko gonmi e dow mum ko e mbaɗa kam encouragé vraiment ko nalankoɓe tan
ko nalankoɓe tan mbawi ñaƴande ko nalankoɓe tan kadi aussi mbawmi farnorade sa yi martalinda sa itti hen encouragement nalankoɓe ko heddi ko joño to banggue mi salmini pulago foof kala to wawi wonde wonirde e Ramata Ba air men o yoni nde dokkata men dernière morceau dokka yimɓeɓe rovar ha waktu heedi mi ko wonan ɗum ko kadi mi salmina ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke kala ɓippullo to wawi wonde wonɓe ladde France Amérique partout surtout pulago hande wonɓe Tunisie ene jogui kadi aussi caɗele France uji men ne gonno toon ina mbaɗa participer live uji ina nodda ene mbiya a wayri wadde émission ngaji e tout yalla sur reena dandaɓe haaɓe garta e nder leyɗele mabɓe ya Allah ya barke salatul fatiha hande invité men ko Ramata Ba wonno debbo mo France debbo mo Sénégal debbo mo Mauritanie debbo mo Mali nde toɓɓeta dande seeɗa tan ha dokka yimɓeɓe rovar air o yetti kalden gonga kalden gonga kalden gonga ɓiɓɓe fulɓe kalden gonga kalden gonga kalden gonga kalden gonga ɓiɓɓe Afrique kalden gonga ndentoɗe nannantimo jani ene bonna ndentoɗe komarene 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 enɗam komarene ɓingu yuma ɓingu baba dewle meɗen ɓesgu meɗen koddigal men jaadigal men komarene mboɗo jogi anala ñago kolla woni dokko solla ciri fayda may sañono tawat ko gawri mum sotaki mo yiɗi ñumri yo fellit pinanne ñaaki mi yerima ɓiɓɓe fulɓe hay goto mi faltaki gonen faandu wotoru ko ɗum nawraten yeeso kalden gonga ɓiɓɓe Afrique kalden gonga ndeysan machallah Ramata Ba salminama juurama ettama manama daariyankoɓe émission Pinal TV hande ko oɗo wonno invité men on jii ko waɗi golle beɗɗaɗe wesaɗe ha machallah pulaar on yuɓɓi fof no yuɓɓi mbiyata ko wona France o ɗimmi ɗum noon mi salminimo papade amour to on woni Bocar Guissé chaque mercredi 16h à 17h kanko ko émission am tan o fatti mi salmini kadi Dawda Bougou naɓe ha pulago foof salminama tan wonɓe caggal leydi e tout daroɓe émission foyre nalankoɓe ko wona ɗum ko en calmini Kadidji Cofel Dieng kala to wawi wonde 100% pulago toon to Paris la France kanko hoore makko mo walla ɓiɓɓe fulɓe no fewi banggal mum mono foof e darde mum mono foof e ko waɗata ko ɗum min mbi pulago ngu mono foof yo waɗ ko wawi kala ko mbawɗa hoto waɗi hen découragé hoto aman ɗum weddi hen kuɗel ma duɗal ngal ɓeydo huɓɓude minen ko ɗum min jiiɗi on calminama on juurama on jettama on manama eɗen mbiya enen saaha goɗɗo Allah hollu men mercredi prochaine inchallah rabbi assalamu aleykum on calminama au revoir